E gatiloyo, biya gatilo. O ko Jeyna Bongal, teŋaaɗo tato, o saliye. Banndiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Min calmini banndiraaɓe, min calmini Sénégal, min calmini Afrique, min calmini aduna o fof. Eyi, ko hannde ko ñalawma mawɗo e dillere tigi rigi e nder pulaagu. Ñalawma mawɗo nde wonno kala ko njiiɗa ɗo e nder aduna he, waɗooɓe lamba fof ko enen ñembi. Lamba ka koye men fuɗɗi, hakkunde Haalpulaar en e Seereer en. Ko toon fuɗɗi. Donc wadde il faut yimɓe ɓe, ɓe mbaɗa ɗum tigi rigi, ɓe ngubbira ɗum. Kadi mbiruuji ɗi ɓe mbaɗi fayida. Ñalawma hannde o ko Farba Samba Ngom, honorable député à l'Assemblée nationale, de kadi ko, mana ko conseiller du président de la République, fidèle compagnon, mo min mbiyata le lion de Bosso, deuxième personnalité de l'État, woni honorable député Farba Ngom. Kanko a nani, et le ministre de l'Éducation nationale, premier magistrat de la ville Ndioum, e wondude a nani mana no didorno Kalidou Wagué, a nani, e wondude a nani mana didoro banndiraaɓe fof, kamɓe fof ɓe invita, ko ɓeen mbaɗa parrain hannde. Addimi ɗo ko comme pullo, ko ɓi pullo, addimi ko nootaade hooram, addimi ko nootaade kadi ko Aali Malal Bello addi ɗo, yo yimɓe ngar ndenta. Ko ardi ɗum ko, min njetta Allah, min njetta mo. Kala denndinoowo Fuutankooɓe, yo Allah renndin ɓerɗe mum. Minen ne, min calminiima, aan e darnde ma e leñol he, Umar Dooro Kume. Yo Allah teddine, teddine juulɓe fof, kadi waɗa hunaare barke. Sa alaano e leñol he, leñol ngol soofat. Noon so pulaagu noddi, min ngari ɗo, hamin mbelto e délégation ŋaaji baɗaaɗi. Min ngari ɗo ko délégation Potam Lamine, délégation fedde Ñeeñ. Min gardugol musidɗo amen ngannduɗon hannde ko kañum yonta Daawɗo Jaari Dia Haygo Dal. Min ngardi Alaji Mbondi Dawɓo en, délégation fof ari ɗo heen. Haalata e mon noon ko Safe Ga, ko gorko mo Weendu Bosiyaɓe. Ɗo noon mbeɗen ɗo ko fadde ɗo sehil men, giɗo men, mo ngannduɗaa ko kañum waɗa parrain lamba o, woni Farba Ngom. Ene ara ɗo jooni, ko woni ɗo ngarɗen ɗo. Ɗum noon enen fof en ndenndi, en mbeltaniima banndiraaɓe, en mbeltaniima pulaagu. Arɓe nootaade e ñalawma fuutankaagal hannde, hannde ko pulaagu noddi. So wiyaama pulaagu noon woppaani hay dara. Fof ko mbiimi en. Ñalawma hannde o, ko ñalawma pulaagu kadi ko ñalawma Farba Ngom. Taanum Sabba e Sey Malal Laaya. Ɓee ɗo dariiɓe fof, ngol ɗo ko wuurtunooɓe Farba gila hanki, haa teeŋti e fedde haɓɓere gille. Gila min ngol suka haala Allah ɗo min ɗo han ñalawma hannde o. Wonnoo gondigal makko gondigal sabi Allah e nelaaɗo mum. Ngal juuti, so wonaa sabi Allah tan ko min ceerti. Kadi Farba ne jarani men ɗum, sababu Farba ko ɓiy yummum Macky Sall, ko junngo ñaamo Macky Sall, te minen kala jaggal Macky Sall min jaggatno. Eyyi, ko banndiraaɓe, ko weltaare tan woni ɗo, ko woni ɗo ko fof ko fuutankaagal. Ko ɓiɓɓe mbimi e wiimami kañum en ndarii ɗo henna. Moƴƴinde mana ñalawma hannde o, ko ñalawma mana ni pulaagu woni ɗo henna. Caggal noon ko ñalawma mana ni pulaagu woni ɗo. Hay huunde e pulaagu heddaaki. Ko wonaa ɗum noon ko woni ɗo ko fedde haɓɓere gille. Ɗum ɗo ko darii ɗo ko, ko ardi ɗo ko fedde haɓɓere gille ɓe ngannduɗaa ko wonnooɓe Farba Samba Ngom hanki gila hannde taw hannde araani. Ko yanti e ɗum, ko rewi heen ko subalɓe, fedde subalɓe ɓeen kañum en nganndi ngoni yeeso amen. So wonaa weltaade, so tawii en njaɓii waade nii ñande fof, enen mbaawata ñande fof. So en njaɓii waade renndude nii ñande fof, enen mbaawata ñande fof. Allah haɗi noon baawɗo baɗoowo ñiŋeede. Tinnoɗen, ndennden e ko mbaɗten ɗo. Salli ala Muhammad, haala ka yawta. Fuutankooɓe alaa keddiiɗo, wonaa debbo, wonaa gorko. Kala ɗo Fuuta waawno wonde, walla ɗo pulaagu wonno, alaa fof heddi ɗum. Ɗo haa Ñooro, ɗo haa Mali, ɗo haa Niger, ɗo haa Nigeria, ɗo haa Égypte, hay gooto heddaaki. Oumar Doro Koumé, neɗɗo waawaa wonde Haalpulaar hannde o ñalawma waasa weltaade. Ko adii fof, Haalpulaar en hannde njeeyii Pulaar haa timmi e nder Senegaal. Ko yettere Allah. Nii no yooɗi e leñol ngol, nii no moƴƴi e leñol ngol, nii no wuurtina leñol ngol, nii no feewna leñol ngol, ina holla ɓesngu leñol ngol janngo holko jogori wonde. Yimɓe so tawii njibinaama, yo peewnu sahaa mumen, moƴƴina sahaa mumen, koye nder sahaa fof yaltata. Oumar Doro Koumé, te tan ko goonga, welaama haade koye weltaare, en mbeltaniima leñol ngol. Banndiraaɓe ɓe ngarii, banndiraaɓe ɓe nootiima, banndiraaɓe ɓe njoɗni, kala no fotnoo yooɗiri tan, yooɗiri noon hannde. Lamba hannde oɗo, o meeɗaa waɗde e nder aduna he, taw lamba Haalpulaar en. Nde wonnoo hankadi ɓerɗe ɗe ndillii, yimɓe ɓe paamii yo njaggondir. Neɗɗo ko banndum. So gooto e men noddi heddiiɓe yo nooto. So gooto e men haalaama heddiiɓe yo njaabo. En dañaani so wonaa koye men. Ken Haalpulaar en, kedduɗen e Pulaar, kedduɗen e pinal Pulaar. Allah jaaraama noon, on njaaraama. Vraiment communication alaa hay défaut gooto. Yo Allah yoɓ moƴƴere seydi Koumé. Fuutankooɓe nootiima, Farayse naaɓe nootiima, Gabon naaɓe nootiima, hay gooto alaa keddiiɗo. Kadi ko weltaare. Ko adii heen fof, ko yimɓe ɓe mbayrumi yiide hakke duuɓi 30 walla duuɓi 20, hannde mi yii ɗumen. Oumar Doro Koume, Allah jaaraama, a jaaraama, merci. Pulaagu ene heewi doole, famɗaani e leydi he. Te enen ngoni Fulɓe, Fulɓe ngoni enen. Hannde ɗum ɗo holliri, so a naati nder stade o, aɗa waawi wiyde alaa Fuutanke keddiiɗo mo araani ɗo en hannde. Te cosaan meɗen e ko ngenndi meɗen fof nan ɗo en. En njii ɗo grand lutteur en, ko wayno grand Pam en ɓeeɗo, Hammadi Diagne en ɓeeɗo. Donc min dal ko weltaare, e weltaare, te ɗum ɗo kadi yo Allah ñimnu ɗum. Ɗum ɗo yo Allah ñimnu ɗum. Tuggude e ñalawma mo Allah waddi min feewde katarba gonaaɗo hannde o, ko yeeso tan woodi, kono caggal alaa heen. Kadi hay ñalawma gooto bannge makko o teɓɓitaaki. Heddii noon koko Pulaar wiyata ko, wonɗo neɗɗo ne tolno nattata wonde mo moni fof, wontaɓe fof en. Ɗum tagi won ko en mbaawa waɗde kadi joto heewaani. Min mbiima noon ɗo Farba Samba Penda Sall Yero Sukum Njigaan darii fof, emin ndarii ɗoon. Emin mbiima ɗo Farba Haɓa Kanton Ila Moussa Hammat Tiyabou Sabbe Sey Malal Laya darii fof, emin ndaroo ɗoon. Emin mbiima ɗo Farba Samba Penda Sall Yero Sukum Njigaan darii fof, emin ndaroo ɗoon. Emin ndaroo e hakkunde makko e Makki Amadou Boubou Abdoul Yetti Lamtoro Samba Hammadi Hammed Ali Eli Bana Birom. Emin ndaroo hakkunde makko e Makki Amadou Coumba Diawli Assane Ali Hammadi Mayram Bilal Yettum Birom Samba Feral. Addi min ɗo noon ko pulaagu. Kadi kanko, a nani maana e ministre, ɓe inniraama ko ɓe poti innireede, sibu ko ɓe dañi fof ko Haalpulaar en ndokki ɓe ɗum. Ɗum noon so tawi ɓe inniraama ɗum. Kadi njiɗmi wiyde on, Adama Ñilaan Mamma Kumba Suwaadu ari nootaade pulaagu, tawi ari nootaade banndum en, ari kadi ko pullo, tawi fulɓe. Alhaji Mburel Jeey ummii ko France, ari nootaade, nooti ko banndum en. Oɗo ñalawma noon, onon sukaaɓe, min kalfina on ñalawma o. Minen ko min mawɓe. Ko fuɗɗa waɗeede ko, yo Allah rokku on fandinde ɗum. Oumar Doro Koume, min mbeltanimaama no feewi. So a yii hannde min ngarii, min ndariima ɗo henno, ko Fuutankaagal nodda, Fuuta e Kumba e Damga e Leemunna, to Tabara Tuɗo, tolli Siɓo Keccol Uura. Ngenndi remooɓe, awooɓe e aynaaɓe, ngenndi sañooɓe, ɗatooɓe, tafooɓe, awlooɓe, fewjooɓe, janngunooɓe Qur'aan Karim, ko ni Fuuta foti. Ɗum noon, so tawii kadi min ngarii, min tawiima ɗo hannde, min kooliima, nde wonnoo min nganndi ka kooniyanke, gila e mawɓe ɓe, ngenndiyankooɓe ene qirri ngenndiyankaagal ma, gila e Yero Dooro Diallo en, haa yetti Mamadou Samba Diop en, haa yetti Alhaji Tijani Aan en, ene qirri darnde maaɗa e leñol ngol. Minen kadi ko min seedeeji. Ɗum noon en ñaagiima Allah ñalawmaaji baaɗi ni, yo Allah ñimnan en ɗum, kadi ne Fuutankooɓe yo nooto heen. Ɗum ɗo nootaade e ngenndi mum, fina tawa mum, hulɓinaaki, hersinaaki, jalnaaki. E minen min ngonaa jahooɓe e programme uji, kono noon so tawii Fuutankaagal noddii, min ɓoftoto kala min njoginoo, min ngara min nooto Fuutankaagal ngal. Jaay sanga, tugara jaay sanga, jooge jaaynde, boolel yo kono ɓure, ñande rugu safalɓe. Hannde ko ñalawma Farba Samba Jibi Faalel Hamadi Mbome. Takko Moodi Jeliya. Hannde ko ñalawma Farba Ngom. Farba aduna fof. Gooto e amen fof gawlo jaltuɗo. O tawi ko min njaltanno, kono o ɓeydiima suusnude min. Farba heyninaani min. Farba ɗomɗinaani min. Farba holnaani min. Kañum e rewɓe mum. Hajja Jaari Mobel Kuro Demba Ali. Jeewo banum gorko, jeewo mo tiiɗe mum haaɗaani. Jeewo mo ambaani. Jeewo mo hiiɗaaki. Jeewo mo heyɗinaani. Ene wonde Hajja Mbay mo Mansour Mbay. Fof mi salmini Fuutankooɓe fof. Saabi ɗo hannde huunde fof ne waɗi sababu. Saabi hannde kawral men ɗo ko sababu nde lamba télé Fulɓe. Ɗum noon kadi ɓe teddiniri ɗum ko sehil men, banndi men, giɗo men, gila hanki tawa hannde ko Farba Ngom. Farba Ngom yimɓe fof ina nganndi ko e fedde haɓɓere gille o jeyanoo. Kono noon kadi ko fecciiɗo Fuutankooɓe. No wayno hannde fedde suɓalɓe, fedde haɓɓere gille nan ɗo ari jaɓɓaade mo, fedde suɓalɓe nan ɗo, sehilaaɓe makko naalankooɓe, almuɓɓe ngayi, ñeeñɓe, alaa fof mo araani ɗo e awluɓe. Ɗum noon ko Fuuta fof hannde renndi ɗo. Ɗum noon min njetti presse o, min nduwaniima presse o. Ko ɗum ɗo tan ñaagate, kala nde banndiraaɓe ɓe noddini, yo yimɓe ɓe fof ngar e keewal. Kala mo yiyantaake, hulantaake. Question mo Fuutankooɓe fof kadi kaalata. Farba nde min kawriti nde, min kawri ko ndeen gooto e amen fof alaa ko waawi, anndaano kadi aduna o ina yaara hono ndaa ni. Yiɗde mawnde joli hakkunde amen e makko, hakkunde amen e makko noon saabi ɗum ko gorko gallunke biyeteeɗo Malal Diallo o. Ko oon kamɓe njeyda e wuro, o addi mo e fedde haɓɓere gilli. Nde o ari e fedde haɓɓere gilli nde ne kadi, o ardi ko kamɓe fof ko sehilaaɓe makko. Subalɓe nan heen, fulɓe nan heen, tooroɓe nan heen, kono kamɓe fof ndenndi pode makko. A faami? Te kadi hannde kanko Farba kala ko ñaaginoo Allah, mi sikki Allah waɗanii mo, enen fof mbaaweten ko yettande mo Allah. Sabu ɗum kanko ko ñalaande tan o haalatnoo. Hay nde o ari e amen nde, hay sinno ko ñaagunde yonti, o wiyata min njiɗmi tan ko ñalaande, njiɗmi kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida, njiɗmi ko neɗɗo dariiɗo, njiɗmi ko neɗɗo baɗoowo huunde, njiɗmi ko neɗɗo pirtuɗo huunde. Ɗum noon, no wayno kanko kala ko ñaaginoo Allah, Allah jaabanimo mo e ɗum ɗon. Sen njii ñalawmaaji makko eɗen kaalta ɗum ina heewi. Tuggande mo gila ndeen kadi o woppaani sehilaaɓe makko, o woppaani fedde haɓɓere gilli. Kala mo anndunoo haa ɗo jooni omo waɗi reconnaissance hakkunde mum e mum. Toujours o haalat, o namdoto. Kala heen kadi mo yindiri ko foti wonde hakkunde maɓɓe ko enen wona, o namdoto ɓe gila e événement ji ɗi haa e geɗe ɗe fof juuɗe makko nan heen. Woto sikka tan ko Fuuta tan o wonani. Dakar wonɓe ɗo ɓe, sehilaaɓe makko ɓe fof, alaa e maɓɓe fof mo noddata, alaa e maɓɓe fof ko mo haaldata. Eyyi, ko heddi kon ko jot tan woni ko weeɓaani, kono Farba kam kala ko duwinoo Allah, Allah jaabanimo mo ɗum ɗon. Eyyi, ɗum noon Omar Dora, anon ne kadi, presse on jaaraama, mi salminiima Omar Dora Kume, aan e Farba on ɓooydi, Ablaye Sarr, Diop Jaarangel, haa ɗo jooni ko onon e makko ngondi, gila hanki tawa hannde araani, e Nenne Lo. Ɗum noon mbiyatmi tan ko Allah jaaraama, on jaaraama, jamma e ñalawma oɗon kaala, on paɗaani haa Farba yiya mon, on paɗaani haa Farba wiya mon ni. Ɗum noon, cehilaagal ko nii tigi wayata. Oɗon peewni yeeso makko, oɗon peewni caggal makko. Alaa ɗo ngamanɗon, on njehi haa Agnam, on Fuuta ɗo ne kadi, ɗo Dakar ne kadi, kala ɗo kewni, walla kala ko dilli, Farba ne heen, on ngari heen.